yamde jeeɗiɗi silmaji capantati woni Dakar lamorde Sénégal kon waktu yoni to Nouakchott lamorde Mauritanie. Ahmadou Barouba. tedduɓe heeɗiɓe refi fulfulde jamalla wale mon bismilla mon e ley kabaruji ɗi hande ko alarba nogas e joyyi lewru jeegomo ɓuuri hitande ujunaji ɗi nogas e joyyi ko ɓuri tengtude kabaruji ɗi oɗo subaka jamma faltiɗo deƴere e jaam teskama hakkude Israël e Iran pellande misilaji e bomboje waɗani fukkingol kaborɗe ko nantina hanki laatima leydi fof no wi kañum heeɓi bolgu hoɗuɓe e nder guure mawɗe ɗe leyɗele ɗiɗi weltorima ndeɗo deƴere gurdam fuɗɗima artude ɗo wonno e fuɗɗode kabaruji ɗi ma en humpitowal haali Guinée Bissau horejo kiɗɗo halfinanoɗo kisal horejo leydi ndi o wiyete ko Ceerno Bari o du nangama ñande altine faltiɗo ono tuma etade samminde laamu Guinée Bissau iɗo woɓɓe ɓe o tumda jiyakata fon feere mabɓe wonno ko fuɗɗorade e warde horejo konu leydi ndi horejo Mali général Assimi Goïta tawaɗo e jilluto Moscou leydi Russie sifdi nanodire kewɗe e fannuji certude hakkude makko e nando makko mo Russie Vladimir Poutine gila e faggude ndenago oyki to Bamako hewɓe ne weltori ɗe cifande kono yoga no jogui kulhuli e ɗoftagol ɗe nanodire saabu wonagol woni goo ko wayni no waɗe tedduɓe bisimilla moon on calminama on juurama on jettama bisimilla mon e ley kabaruji ɗi fukkingol kaborɗe hakkude Iran e Israël laatima hanki talata hayso tawi e fuɗɗode leyɗele ɗiɗi ɗe weddodiri misilaji bomboje e jamma faltiɗo kam deƴre e jaam teskama e nder leyɗele ɗiɗi ɗe konuji leyɗele ɗiɗi ɗe mo kala no wi kañum heeɓi polgu Donald Trump horejo Amérique wona hen sara hewɓe kadi beltorima keɗoɗen Ceerno Modou Ba ko aranu e nder ɗi jemmaji 12 sakkitiɗi deƴere waali hakkunde Iran e Israel. Donald Trump heƴuno noon hakkunde maɓɓe fa noddandu téléphone waɗi hakkunde makko e Benjamin Netanyahu jagorɗo arano Israel. On tuma piiji ɗin hetti laawol. Horejo leydi Iran on Masoud Pezeshkian inni leydi makko ndin no woniri yo lurreɗen fewnite e nder jonde yewtere. Kono noon Iran jokkan eɓɓore mum gollirgol uranium fi haajuji civil ardiɗo on ɓangini. Horejo Ameriki on Donald Trump kadi felliti hanki ñalorma o wonana waylitugol laamu Teheran. Mojoɓe leyɗe adunayankoje wono BRICS e humodiral leyɗe Europe naaje noddi yo deƴere duumo fino yewtere heññire hakkunde ɗe leyɗe ɗiɗi. Sengo gendi Amerique ga toɓɓere ko humodiri e ittiri bononda mo piyanɗe Amerique ɗen waɗi e dow tafirɗe nucléaire Iran no ɓanti. Ɗum ko caggal kumpite ɓasude ka mediyaji sikkude piyanɗe ɗen memali danka tafirɗe ɗen wono holori gouvernement Donald Trump. Ceerno Modou Ba, New York, RFI.